bandiraɓe min calmini mon moni kala inde mun e yettode mun koɗo men hande ko Mamadou Deme omon toon e diwan Genève. Président Mamadou Deme, caggal nde min calminma hande oɗon toon e Genève gam tawtorede conférence aɗa jeeya e waɗoɓe oɗon conférence. Holko woni oɗon programme? eyyi programme o ko fewti koye ɗanniyankoɓe, jokkodiral ɗanniyankoɓe e gurnimeje mabɓe e nder leyɗele ɗeɓe ɗanniɗe, jokkodiral mabɓe e gurnimeje mabɓe e nder leyɗele toɓe ummi toɓe jeeya toɓe unitorto e nder kaltaɓal hakkundewal ngal diaspora woni hakkude pine, hakkude diwanuji, hakkude guure, hakkude leyɗele, hol fodde, hol darde diaspora wawi darade hen gam ɓamtidde ɗo wuuri ɗo eto jeeya to. Ko nden yewtere erenomi yomi armi yewta e jeeyi programme o noon ko union européenne ene jogui goomu haralleɓe yowitiɓe ñeñagu ɗanle beele eɓe ɓeydo walludeɓe noɓe kuufiri ko wiyete goƴaji ɗangal e risque uji mum. Andi ɗangal ne waɗi risque moƴƴo ɓeydude, kono aussi ɗangal ne waɗi risque bonɗo ustude addude nokku ko fotano wonde hen ustu nokku walla fatina ɗum, walla ɗangal yewna nokku. So yewni nokku o natta jogade fannu mo ganduɗa ene hulire keewal yimɓe mum, saabu ɗangal ngal usti yimɓeɓe yeruno men to hande. Sa yi hande diwluji men ɗi e nder projet plan des pôles économiques ene jeebane jejjita firti ko ɗalle ɗe uƴoji ɗi jewni diwnuji men koɗorɗe men ɗe hande yimɓe natti hewde toon. Ko fonno limede keewal ko hande nena Dakaru, nena guure mawɗe saraji ɗe nde wonno ko toon waɗa jikki gurdam moƴƴuɗam hay sinno wona goga. Ɗanniɓe men wona e Dakar tan, koɓe yaaɓi caggal leyɗele tenkidde han ma Sénégal ngo ha fayi diwan funnague leydi men e diwan Casamance o. Nden diwanuji hakkunderi leydi ndi ɗannotono koye ndema tan wonno, kadi Dakar naɓe ɗannotono hande kamɓe ɓuuri wawde ɗannade, kono gonkaji mabɓe caggal leydi wona gooti. Garal ɓen ga ene waɗi risque union to banggue union européenne, kono ene waɗi ni ɓe gartameji tati. Goo, soɓe gari ɗo koɓe acteur uji économique, koɓe ñamoɓe, koɓe yaroɓe, koɓe lelnoɓe, koɓe janggoɓe, koɓe yahoɓe, koɓe waɗoɓe gueɗe kewɗe ganduɗa jowitiɗe e faggudu. Kala koɓe dañata ɗo ɓuuri hewde ko ɗo heddoto leydi he ene ɓamta leydi ndi. Kadi eɓe ƴellita ñeñal karallagal kaɓirɗe leydi ndi ha mbawa sodede, ha mbawa yeey, saabu eɓe gowna ɓesguji men. Ɓe meeɗa arde ɗo e France, haqqillaji men natta wonde ko ganniɗen ko wayno comci, ko wayno ñamaduru, ko wayno jiide, ko wayno téléphone, ɗum ɗo fof en jeeyanu. Ayi jarabuyaji enen wonɓe ladde nawen ɗum to men gownen yimɓe men ha natta gonɓinde ko men battateɗe naade ko jananɓe ko. Ɗum ɗo fof ɗanngal ne nafa, saabu ne hokka capacité influence culturelle o noon woni ko addante leñol gongol woppude ko mum abbo ko leñol jananol. ɗum ɗanngal ne walla ɗum ɗo leydi ɗannanadi. Président Mamadou Deme, oɗon conférence pattam lammo baɗo toon e Genève, beele ene waɗi risque wonande ɓen ganduɗa ko Europe naaɓe? Ene waɗi risque to mabɓe kamɓe Europe. Allah ne hokkiɓe martaba dañƴi diaspora garɗo ɗo. Diaspora garɗo ɗo o addini ɓe gartam, ene jibini ɗo, ene sukkoniɓe ko wiyete risque démographique, saabu leyɗele mabɓe mawni nayyi. Suka mawɓe ɗene ɓurto sukaɓe hewde, firti ko ɗo e duuɓi sappo walla nogas garoji. Ene wawi leyɗele ɗe daña caɗele to banggue renouvellement de génération, waylo yontaji, et en même temps risque économique gonɗo e waylo yontaji o yanayi mabɓe e leyɗele ɗe jatiri caggal. Kono ɓe mbawa naftorade ɗum. Hande min ji ga e France sukaɓe men jibinaɓe ɗo jangguɓe e duɗe dow rowe e nder France, e kadi ene janggui ɗemɗe jinnaɓe mumen, ene jogui pine jinnaɓe mumen ko wayno pelle pular gonnoɗe ɗo KJPF, fedde Amadou Hampâté Bâ, fedde ɓamtoje pular, tabital pulagu e fedde Soninkara. Ɗeɗo pelle e kamɓe manjaguji ɗi e joolaji ɗi ɗeɗo ɓuuri daranade gonko jokkodiral hakkude ɓiɓɓe jibinaɓe ɗo caggal leydi e leydi men. Wonɓe caggal leydi ko wayno France en koɓe daari e jokkodiral ɓiɓɓe mabɓe wonɓe ladde e nder guure men, wonɓe Dakar ɓe mbaɗani ɗum, mbatta ɗum, ngala ɗin haqqillaji, ngala ɗin miijoji. Ɓen ɓuuri min eggude nde wonno ɓen eggiri ko ɗirke haqqille e luttude. Heewi ɓiɓɓe mumen majja tawi gandani ɗo jinnaɓe men jeeya. Joni kamɓe français en ɓe min ji dumunnaji ɓennuɗi ɗi safinen woni joni duuɓi sappo, ko chinois ji garata ɗo, ko turki en garata ɗo, ko brésil arata ɗo, ko inde arata ɗo, naata e duuɗe mabɓe ɓurɗe towde ɗo ɓiɓɓe men ɓe jangata. Kadi d' après leurs renseignements généraux andinaɓe ko ɓiɓɓe men ɓe sene mbawi ɗemɗe men guindiji walla mbawa, ɓe keɗa ɓen ɓe nawa ɗumen e leyɗele mabɓe, ɓe jangguito ɗumen, ɓe mbaɗa ɗumen formaté ha gona e jikkuji mabɓe e intérêt ji mabɓe économique, ɓe beddo ɗumen Afrique ngam wawde yilenade ɓe jeereji. Ayi France ɗo ɗum jibina ɗo ɓe ngala on haqqille, ɓe gondi koye hasidagal hersude walla wiide eɓe gañi wiyete ko ɓalejo waɗaniɓe ni.
ɗiɗo dumunnaji e nder jewteɗe min jewtude maɓɓe ɓaari Allah waɗi mboɗo jeeya e ɓeeɗo haralleɓe ñeeñaku ɗanle ɓeɓe masiyoto pour andinde ɓe holno ko ɗanngal ngal wawi addandeɓe walla holko ɗanngal wawi bonnandeɓe min kollindiɓe oɗo risque so tawi kamɓe koye maɓɓe ɓe daranaki ɓiɓɓe men wonɓe ɗo ɓe mbatti wonandeɓe yimɓe ɓaari ko ɗo e leydi heɓe jeeya ɗo ɓe jibina eɓe koɓe nationalité ji française walla européenne neɗɗo to jibina fof o mawni ɗon jibina jogui kari ɗon jeeya donc ene wawi wallude ene jeeya ɗon beele to ɓeydo e gartam mata kamɓene ɓe mbawa wadde ɗum nden yewtere ko ɗum wonno eyyi minen ɓeɓe noddata ɓe ene waɗe men ko tubakoɓe ene waɗe men ko ɓaleɓe afrique naaɓe ene waɗe men ko safalɓe foof ko joguiɓe ɗanle en fonction de pine ɗe goni walla ñeeñe keroraɗe e nder fannuji ɗanngal ene waɗe amen ko militant ji ɓuuri wonande ko ɗanniɓe ɓe rentanade ɗanniɓe woto ko watte ko walla ko fewjide ko bonnande ɗumen bonnora ɗo jeeya to natta nabde ɗo jeeya to saabu enen fof en jiiɗe ɗo balɗe laamu leydi France waɗi loi kala retraité gonɗo ɗo keɓe o minima sociaux walla les droits de solidarité nden on wawno yaadde o hoota wuuro maɓɓe wonto lebbi jeegom natti à partir de janvier garowo ene waɗe amen ene jogani kiram ɗanniɓe oto wondi wasde wasoro hen beele ɓiɓɓe ɓe oto majjinede beele ɓiɓɓe haqqillaji ne gonoto hay soɓe jaaha eɓe liggono ɗeɗo leyɗele mawɗe baɗɗe concurrence e france e nder afrique hande france wa yatiri caggal e nder jeereji afrique ngam jaagol maɓɓe afrique nafata tan ko leyɗele nelowɓe ɓe ngam kaɓe no mbawa hokkede haqqillaji ha gise maɓɓe e nanɗe maɓɓe jiiya ko men ɓe coomoro hen leyɗele men ɗe walla guure maɓɓe ɗo jinna maɓɓe jeeya beele ɓe naforo ɗumen hen ene waɗe amen ene darani ɗum kono ene waɗe amen ɓe gondaka ɗum kañumen ko france addi walla europe addi ñeeñal ko ɗum guuri kañumen calculani hanke ɗo men to kala ko namda yo wallu pour ha famna laamotoɓe leyɗele europe ha dañono ɓeydade maɓɓire enen enen laamuji men e ɗanniɓe men kamɓe ɓe ɗum tan wujiɓe gaga ɓaari eɓe keeɓa hen gartat maɓɓe jar tampere maɓɓe ko heddi koɓe gondaka eyyi ko nden yewtere noddunomi hannde yomi ar mi yewta ngam hokkodirede haqqillaji hawri kisa komin ɗiɗo hen goto min ɗiɗi fof komin ɓaleɓe hen goto ɓuuri abbade koko europe woni ko ko yiɗi ko min ɓuurmi abbade ko hokkalami nane ga e jinggere ɗanniɓe eyyi kono eɗen jetti Allah nde ɗum fuɗɗa goto amen fof waɗi exposé no ardata e nder yewtere mum battane fof ko oya yewtere mum nde woppa abbita e yewteram nde ngam famnude ɗum ɗo risque gonɗo hen e surtout ɓaari Allah ne waɗiri ni to banggue dartol jotodiral hakkude leyɗele pine intérêt france au lieu wiide ne ñifa hen waɗan yaɓɓa hen ala intérêt france ko famodirde men dañen hen daña hen woɗɓe basa hejje hen ɓaari eɗen jogui ko dinnuɗen e maɓɓe ko ballal france saabu so tawi a dogui basal are diwan o ƴellitima a ɓamtimi hen a wawi hen a watti wadde ɗo jeyɗa gueɗe ɓamtare a jibini ladde ɓiɗɗo dañi karallagal ñeñande mum a dogane ha kañum wawi hoore ma yo addu to naforode men to nde ko noon leydi je jeyini sababu ha keɓɗa ɗum ndi oto ñala wasa ɓimum wasa kamɓene yooɓe dañ enen dañen ɗum ɗo wonno alhaali yewtere nde e holno rewirte holno waɗirte ha goto fof yiyen hoore mum tawa ala bas e ko ɗum ɗo wonno yewtere jewtannomi hannde ko wona ɗum ko holko feeñani leyɗele brics walla leyɗele afrique e oɗon conférence eyyi ko wona ɗum ko min tawti to e feeñi kadi e nder yewtere kamɓe leyɗele wiyeteɗe leyɗele brics rendinɓe leyɗele ɗe gona union européenne amérique ɗum ko russie chine inde turquie brésil afrique du sud e leyɗele kese jaltuɗe hen ko ɓoyani ɗe eɗen mbaɗi pali ngam yidde hutorade ɓiɓɓe ɗanniɓe wonɓe caggal leydi soɓe jeeya guure leyɗele maɓɓe walla soɓe jeeyaka e leyɗele maɓɓe tengti noon e ɓiɓɓe afrique naaɓe afrique de l'ouest et afrique centrale ko ɓooya ko afrique du sud jaltini programme o ngannduɗa ngam maɓɓude sukaɓe men afrique de l'ouest nanoɓe pulaar nanoɓe hawsa nanoɓe mandeng e soninki ɓe nawe afrique du sud ɓe jangguine swahili toon sur une période de duuɓi tati duuɓi nayyi soɓe gayni ɓe mbawa wonande afrique du sud kure bawɗe wallude afrique du sud ha wawa heɓidade jeereji faggude e ngaalu gonɗe nder afrique turquie ene waɗa noon brésil ne waɗa noon inde ne waɗa noon chine ne waɗa noon russie ne waɗa noon tengti oɗo période mo ganduɗa russie wonne heɓidade leyɗele ko wayno burkina ko wayno mali walla ko wayno niger ko ɓuuri hen hawnade tan gaga pelle guure men keesuji men gonɗi ladde ene mbaɗi keesuji sukaɓe jibinaɓe caggal leydi beele so mawɓe ɓe natti wawde sukaɓe ene lomto ɗumen e keesuji
walla gadda peeje jokke ennemeje goɗɗi bawɗe jokkidde yañude peeje jokke ennemeje jinnaɓe men jogino laamuji men ngala hen peeje peccorɗe hay batte ko Sénégal heeɓi indépendance faade hannde hay laamu gotu meeɗani daranade goƴaji sukaɓe jibinaɓe caggal leydi ɓe mbaɗaka koye leydi heɓe jeeya so wona hañone wote dawi pelle gonino ɗo darani jokkodirde sukaɓe ɓe e leyɗele men e guure men koloniji vacance kewɗi mbaɗa ha woodi yongre lowre moƴƴere nde ganduɗa wawnode tugnede ha wawa ɓenninde ɗum ɗumne kadi Allah newni ɗum no moƴƴiri ni heddi ko ay hande lewru ma nduya wonno witta goto feeñgo ɗo ƴewde jokkodiral ɓiɓɓe jibinaɓe caggal leydi e leydi men ganni hol jokkodiral hol nafoore hol baaɓe ɓeɗo sukaɓe e ɓuural mbawi addande leyɗele mumen ganni walla guureji mumen ganniji tawama e nder leydi Sénégal tan 1960 ɓi Sénégal naajo jibinaɗo caggal leydi wonɓe Europe wonɓe Amérique fuɗɗiɓe wonde hande e Asie e leyɗele ɗiɗi Afrique ko wayno Côte d'Ivoire e Gabon e Arabie Saoudite ɓeɗo sukaɓe hewɓe gowi arde leydi men jiiɗi wadde toon ko barkini gam yencinde faggudu ɓeyda dañi kono no ɓe jaɓɓora e leydi men ni administration sénégalaise o no jaɓɓoriɓe ni koreji mabɓe no jaɓɓoriɓe ni les relations ɗiɓe dañi e Dakar no ɓe jaɓɓoriɓe ni kamɓe e jiiɗe hakkude neɗɗo e neɗɗo no wayi woɗɗodirde sertude enen no mbaɗen ni eno jikkoriɗen ni hande yoga e mabɓe heewi nene doga ene nimsiti ko gardunoto men à cause de comportement ji men à cause no jiiruɗen ɓe no jiɗɗen jagguirden ɓe à cause de laamu men ngu no udditadinade ɓe deme ɗe ganduɗa ɗum ɗo eɓe mbawa wallodirde mum tegti e nder administration corruption mawɗo gonɗo toon walla podeji ya garta rendez-vous ji ɗi kubnataki jeeyi yoga e mabɓe yanoɓe ha uddite des entreprises permis entreprise mumen garti gon parti ɗo jeeyno ɗum ɗo ko basal leydi ha ɓurti laamu kesu ngargu ngu ala hen responsabilité laamu kesu ngargu ngu ala hen responsabilité saabu ko joni ɓe gari ala ko ɓe puɗɗi saka ɓe mbiye ɓe mbaɗi walla ɓe mbaɗani saka ɓe ñiŋe walla saka ɓe mante probléme o ko laamuji ɗiɗi ɓennuɗi ɗi ha kane tati saabu oɗo programme sukaɓe jokkodiral mumen e leyɗele Afrique ha mbawa andude ɗo jeeya jiiɗo toon ganda toon gowa toon dogana toon puɗɗi koye programme gouvernement Abdou Diouf tuggude gouvernement Abdou Diouf fa Abdoulaye Wade ari ha ko Macky Sall laami duuɓi 12 ɗiɗo laamuji tati ɓennuɗi hay goto hen yencina nani ɓiɓɓe Sénégal naaɓe jibinaɓe caggal leydi gartameje ɗe ganduɗa eɗe ɓeydo wawde jokkude leydi men ayi Maroc hande 7% ha 13% investissement Maroc ko ɓiɓɓe Maroc naaɓe jibinaɓe caggal leydi ɓe ganduɗa yani ni tawji ta jinnaɓe mumen arnoɓe mali ɓe hande arnoɓe ga ko jaytiraɓe walla taniraɓe mumen kono jokkimo Maroc waɗi e jibinande mum wonde caggal leydi jibini ɗum gartameje kewɗe ha joguima investissement kewɗo kono laamu Sénégal fasnaki ɓiɓɓe Sénégal naaɓe wonɓe caggal leydi eyyi Allah no wawi nguɗo laamu kesu ngaru ngu jogo on haqqille beele eɗen mbasa ɓiɓɓe men so France wasiɓe enen en mbasiɓe leyɗele janane ne kutoroɓe ene nawaɓe saabu eɓe mbawi ɗemɗe men eɓe jangga toon ɓen kaɓirɗe mumen e kutorɗe men haaɓe mbawa nafde ɗen leyɗele taw ɓe nafata leyɗele men ɓe nafata leydi France ɓe jibina ɗo de nayi jartina seeji goyowo noon ne boni gari ene boni gari yoɗani yewtere nde waɗata ko Genève eyyi haraleɓe ñeñƴe hewɓe ne gara to banggue ñeñƴuɓe ɗannigal eyyi ko hande ɗum fuɗɗi ɗum gasoya dimanche so Allah jaaɓi inchallahu taala dimanche midi so Allah haaji au niveau de Genève. Président Mamadou Deme Allah jarama a jarama e conférence Patam Lammo aɗa jeeya e yimɓe e waɗoɓe ɗum toon e Genève tawa kadi ene toɗɗi ko fate e ɗanle ɗum noon min dokkat moon aadi e ñalawma goɗɗo e kabaruji goɗɗi Allah jarama a jarama Windere TV ha yesso ko lawol.